Olel Piindi koy loti do e Dakar njeeyo nango diri funange irangere woy worgon Olel Piindi koy loti do e Dakar njeeyo nango diri funange irangere woy worgon yeɓiyankoɓe Ayaw Piindi TV ɗo gonɗon eno gonirɗon on calminama e saaha mo gonɗon o ɓe hen jaam waale mon ɓe hen jaam weete mon ɓe hen jaam ñalle mon ɓe hen jaam hiire mon moni foof e saaha mo woni o en tawi ɗum ɗo woni en calmini ɗum tawi ko salminago wondugo e needi e neware caggal salminde on e juurade on ko bismade on e yewtere men Olel Piindi TV nde gowɗen hebde e kala altine e kala alkamisa garen gaddanen bandiraɓe actualité ji wonde rubrique aji ɗi ganduɗa ina coomi e nder yewtere nde tawi ko rédaction Piindi Média ɗo wonta on ɗum e kala e saaha en calmini Mouhamed Ndim mo gadduɗen e plateau o kono kadi en calmini Elage Bassar au passage mo ganduɗa nane ɗanngal mum wasata sen gartiɗo alkamisa inchallah so Allah jaaɓi taw omo wonde meɗen kona ɗum en calmini Jobbo Sow to banggue régie e Djiby Dieng to banggue caméra ji to banggue infographie en calmini Ali Fall caggal ɗum calminɗen ko ɓe ganduɗa kañumen goni golloɓe galle o guila ardiɓe ha heeɓi less kona ɗum en calmini yeeɓiyankoɓe meɗen no mbiruɗen ni tan kono kadi eɗen mbiyaɓe machallah eɗen beltaniɓe kala e saaha e wattude ɓe hakkillaji mabɓe e jewte Piindi TV tengti e jewte rédaction ɗe ɗum noon ko adi foof bandiraɓe no gowɗen ni tan wadde ma en gaare lowdi men taw lowdi ndi ma en gaddoro éphéméride du jour tawi jaddaten hen koye Mouhamed Ndim caggal ɗum ma en paw hen ko ganduɗa kañum woni kabaruji labɗi ko refti hen ko ɓuuri mantinade e kelle gaddane ko jaydeji men dawri hande e oɗo altine kona ɗum pawaten hen ko konngol meɗen mbaynigu ɗum noon ko ɗum ɗo woni ko gadduɗen hande ɗum woni ko woni lahal ngal ma en juppu ɗum no hanniri ni bandiraɓe kadi mbawa hen hebde humpito ko adi foof haade men natande mbundi yewtere ndi yewtere nde mi salmodira e Mouhamed Ndim banam gorko mo gardumi gam ɗowde yewtere nde Mouhamed mi salminima alimo en calmini dendagal yeɓiyankoɓe Ayaw yeɓirde Piindi TV kamɓe kala e kuubal en calminiɓe en calmini ɓe ganduɗa eɗen gandi oɗo tuma so heedi vraiment Olel Piindi subaka bandiraɓe fof mbatten hakkille à travers dendagal ɗoɓe mbawi wonde e dunde Baba Adama nde kamɓe kala en calminiɓe min juurimaɓe calmini également doyen men Elage Bassar eɗen gandi ɗen kuccodirtuno ɗo ene en jewnimo noon altine alkamisa foof en jewnimo kanko en jewnimo no fewi Elage en calminimo au passage en calmini vraiment diaspora o no fewi sohnali mum ko noon en calminimo en calmini diaspora o en calmini ɓen ɓe ganduɗa kamen goni kadi yeɓoɓe wonɓe ɗo e nder leydi ndi moni foof tan kala ɗo jooɗi yo andu salminago yettima e muɗum e caggal noon ne jettuɗen Allah ko julden e laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nde hokki en kadi hande fartange e artude ɗo wonde bandiraɓe ɓe nde ɗo yewtere Olel Piindi TV ɗum noon Mouhamed a yari kafe eyyi hande de elle mi yari ala hande kam nandani e gonɗo hande woodi ko menmi de so Allah meeɗi de a meeɗi tan mbimi meeɗi seeɗa ka meɗɗo tan seeɗa tan seeɗa kono a yara hen a hajjataki mi met tan mi met aɗanne waɗi ko yiyete meeɗari andi sukara si Cambrel wonɗo haalata lamɗo gorni e sa so fini o warante ko caɓanɗe jeeɗiɗi ɓoosaru o waɗane ɗum suppu o wi ɗum ko meeɗari ɗum ko meeɗari ko meeɗari tan kesari ndi so arde taw minni mi meeɗi seeɗa ko meeɗi ko wadde maaro ko meɗgol sosode ko nandi hen minni komi meɗɗo tan mi suwa hastat taw mi wuuɓi coppuyel gotel Nescafé mi suwata o hastade kono a suwata o hastade wadde sa yaltimoɗani min hooram an invite mi kaccari hannde ɗum noon bandiraɓe machallah Mouhamed Ndim a weltanama bandiraɓe joni joni en natantu puɗɗogol yewtere men gadortoɗen ko éphéméride du jour eɗen jafno bandiraɓe noon eɗen gadortono e kala e saaha ko ganduɗa ko kañum tigui woni météo du jour ɗum noon en ñamlima ɗum ha Elage Bassar ara ko kanko woni joom weeyo ngo joni joni payeten koye éphéméride te jehen rési garten
Mohamed Ndim éphéméride du jour woni ko ɓurno mantinade e ɗiɗo duuɓi jawtuɗi ñande nogas e goo lewru octobre. no mbiɗa ni sohna Alima nogas e goo lewru octobre no ɓe mbiyatani ñalawma tawti ñalawma bandum hannde noon min jurnoyo nogas e goo lewru octobre hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeetati ko mbiyata ko 1998 nogas e goo lewru octobre hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeetati ko nden nde mo ganduɗa gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal président Abdou Diouf yillino toon to ɓe mbiyata palais mo Bourbon ɗum noon ko toon to lamorgo leydi France Paris mbiyen tawi noon koto siége batirde gendiri assemblée nationale française gam tigui wadde toon yewtere goɓe jiile hakkude makko e sarɗiyankoɓe ɓe mbiyen noon e gon jillu ɓen ɓe ganduɗa kadi ko landaji ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni opposant ji kewɗi keeɓino yaade jillu toon to France gam tigui tawtorede nden jonde goɓe jiile kono noon wadde dénoncé ko yette ko baylugol dosgal ngal ganduɗa kanko Abdou Diouf o waɗino ɗum beele tigui wona fartaŋe gam o yaaha walla jeede e mandat l'an 2000 o wawa jeede ɓen ɓe ganduɗa ko ƴaɓannoɓe lefol laamu leydi Sénégal hitande ujunaji ɗiɗi mbiyen l'an 2000 en ƴeewoytu nogas e goo lewru octobre 2013 ñalawma tawti ñalawma bandum ko nden de wonno ko yete ko inhumation wonande toon to guenale ɗe Yoff o mo ganduɗa ko kanko tigui woni Bruno Metsu kanko Bruno Metsu wonino gardiɗo kippu baroɗe leydi Sénégal ɗeɓe mbiyatno les lions de la Teranga kanko Bruno Metsu mbiyano heeɓino kadi fartaŋe wonde finaliste de la coupe d'Afrique des nations de football ɗum wonno ko Bamako lamorgo leydi Mali wonino kadi quart de finaliste ɗum noon wonno ko coupe du monde 2000 toon to Asie kanko Bruno Metsu o ruti e joom makko ñande 15 lewru octobre 2013 tawi o yaari ko duuɓi capanɗe 5 toon to ngoɗo wuuro Togos yettengo Coude Kerk ɗum noon ko wuuro ganduɗa nane tawe toon to leydi France ñalawma tawti ñalawma bandum nogas e ɗiɗi lewru octobre 2013 ha joni en keddoto e nden hitande 2013 ƴeewoyten ko nogas e goo lewru octobre 2013 ko nden tigui wonno koɓe mbiyata ko duttugol e joomum omo ganduɗa ko kanko tigui woni omo ganduɗa ko général omo ganduɗa ko mbiyen ko ñande nogas e goo lewru octobre 2013 nden hawruno e ladial DC tawi o yaruno koye duuɓi capanɗe jeetati omo ganduɗa ko général Amadou Bellal Ly kanko Amadou Bellal Ly o woni ancien aide de camp mo président Léopold Sédar Senghor ɗum wonno ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e ɗiɗi ha hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e nayyi ciftinen kadi o wonino ancien gouverneur de la région de Casamance to banggue worgo leydi Sénégal ɗum ɗon wonno ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi ha totti hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e joyyi 1970 ha 1975 kanko Amadou Bellal Sy o wirna ko toon to Kébémer tawi o yaari ko duuɓi capanɗe jeetati kanko général Amadou Bellal Ly ñalawma tawti ñalawma bandum jurnotoɗen ko nogas e goo lewru octobre 2023 nden de wonno tourné économique toon to banggue mbiyen to banggue worgo to tawi noon ko diwan mbo Louga ko nden tigui on saaha gonnoɗo mawɗo jagorɗo leydi Sénégal wonno koye laamu Macky Sall wonno premier ministre ko Amadou Ba ko nden kanko Amadou Ba e on tourné économique o hemno wadde inauguré oɗo centre de santé mbiyen oɗo o ganduɗa suudu safrinu ɗum ganduɗa hoorejo leydi ndi yuɓɓini ɗum walla mbiyen gouvernement Macky Sall yuɓɓini ɗum tawi noon copareje ɗe ne imono e milliard pawɗi temedde ɗiɗi e capanɗe 5 millions e copareje men franc CFA mbiyen on ndun suudu safridu ene waɗi kadi ene tiimi e ko ɓuuri 13 poste de santé ɓe ganduɗa noon ana tawe toon to Louga mbiyen e nder diwan mbo Louga tawi noon kadi ko ɓuuri temedere innama ade ana ha joni katojini gam wawde safrorade o on mbiyen centre de santé tawateɗo toon to diwan mbo Louga e oɗo nokku mo ɓe mbiyata Sakal ɗum noon wonno ko ñande nogas e goo lewru octobre 2023 ñalawma tawti ñalawma bandum sohna Alima Dia gasi haalaɓe ceerno ko ɗum ɗo wonno ko gaddunoɗa ɗum woni ko gaddunoɗen hannde ko yiyete ko éphéméride du jour ñalawma tawtuɗo ñalawma bandum e ko ganduɗa ko duuɓe kitaɗi ɓennuɗi wawde artande hen bandiraɓe ɓe ko ganduɗa ko ganduɗa ko kañum tigui wonno ko jolno e 21 octobre
tawi koye lebbi lewru ndu ganduɗa machallah lewru amen ndu ɗum noon machallah Mouhamed a weltanama humpito laaɓi kono noon en mbiyat jobboso tan so tawi o heɓidima to banggue régi o addana en 21 octobre 1998 ɗo ganduɗa on mo ganduɗa kañum woni Abdou Diouf gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal yaade bo toon to ganduɗa kañum tigui woni palais mo Bourbon toon to Paris tawi ko ñiɓirde nde ganduɗa ko assemblée nationale française ɗum ko gam haalde ko yowiti ko ganduɗa ko kañum tigui woni allocation tawi ɗum ɗon koye jeese ɓen ɓe ganduɗa kamen goni sarɗiyankoɓeɓe ina wayno noon e on saaha hewɓe ɓen ɓe ganduɗa kamen goni lundiɓe ɓe mbaɗino lappol payi toon ɗum ko gam wawde ñingde ko ganduɗa kañum woni wayloji e joytiɗe e sarɗiji leydi ndi beele ina wawa wallude mbo kanko Abdou Diouf e wonde wadde nouveau mandat goɗɗo mo ganduɗa koye l'an 2000 wonno koye on tuma Abdoulaye Wade hebno laamu ngu Mouhamed eyyi aɗa andi ɗum kam ɓooyi wona guleɗe leydi Sénégal kala lamɗo ari ma wat tricoté ma wat quand même des stratégies ha ƴeewo vraiment waylude wadde modifier les textes et loi ji ɗi gam dañde mosol ɗo waɗiri mandat mum mais en jii déjà en 1998 kanko Abdou Diouf nde o yano devant les parlementaires français c'était en 1998 et ciftoren nden Abdoulaye Wade nden ko kañum ne wonno opposant le plus virulent omo ganduɗa ko Abdou Diouf mais ciftoren aussi Landing Savané ciftoren Abdoulaye Bathily en ɓeɗo fof ne jeeno des opposants ɗi ganduɗa les Idrissa Seck en nden no gonno e formation ɓe ganduɗa kañumen mais en France nden ene jeewa ɓurnoɓe toon mantinde nde kanko Abdou Diouf o yano pour waɗo ha wadde conférence par rapport e sardiyankoɓe ɓe ganduɗa ko français en Abdoulaye Wade ene jeeyano e ɓen ɓe ganduɗa opposant ji ɓurnoɗe darade wadde dénoncé e modification mo yinno waɗde to wadde modifié to banggue dosgal ngal ha o daña fartaŋi woto jeeji tan Abdou Diouf nde Senghor ummi ko kanko totti ɗum noon ha hankkadi réforme uji mbaɗa on saaha en 2000 o watti modifié ɗum ni hokkimo o waɗi brigué o ƴetti mandat en 2000 way en 2000 nde Abdoulaye Wade taw waɗi plus de 20 et quelques opposition on saaha noon ko nden jiiɗen vraiment yimɓeɓe nanggorani Abdoulaye Wade ƴetti laamu ngu e Abdoulaye Wade kañum nde ƴetti 2000 ha 2012 Macky Sall ari change ɗum ɗo comment dirais-je texte uji ɗi e réforme uji ɗi désormais yeehi référendum watta de 5 ans on ɗo 7 ans itta 7 ans watta quinquennat ɗum on saaha noon hankkadi ɗo kam eɗen mbayide woni hankkadi mi anda mbiyan ɗum ko sohla walla ko somme a wawa hankkadi diwde ɗon en jii ko way noon ɗefino artude par rapport e troisiéme mandat Macky Sall ni no ha yimɓeɓe ɗefi majjude hen ha yimɓe cikkini Macky Sall kañumne ko hen fayi heureusement kankone peut être mbawi yide ko dimo konngol makko o holliti kanko ɗo haali ɗo caɗele 7 ans ɗi e 5 ans ɗi ettumo nde o naati nde o hawri e 7 ans ɗi goni hen o usti o watti 5 ans hankkandi wonti pooɗe nduure ɓe mbi 7 ans ɗi ko hen jeeyaɗe mbi 7 ans ɗi jeeyaka hen e aɗa andi ɗum ɗon foof ko enen caɗele men ko eɗen jogui ɓe ganduɗa ko juriste uji eɗen jogui ɓe ganduɗa ko des constitutionnaliste kono ndeysan Sénégal ko wayni so waɗi tan aɗa goto foof kañum o lieu ko ƴeewa hakkude mum e Allah e hakkude mum e texte uji e ko janggi ko kono goto foof ƴewata hankkadi ɗum waɗata ko gueɗe partisan en jii même oɗo mandat Macky Sall mo ɓe mbiyata 7 ans o e ala hen ko nde référendum naati wonti hankkadi quinquennat omo jogui droit wadde oɗo mo ɓe mbiyata troisiéme mandat wona troisiéme mandat ko deuxiéme mandat président de la république Macky Sall en jii nden poɗodiral gongal hakkude les juristes ko wayno Doudou Wadde en Doudou Ndir en ɓen ɓe ganduɗa hankkadi ko vraiment ko andaɓe yaruɓe to banggue ko wonande luwaji ko way noon kono malheureusement Sénégal ko wayni so waɗi goto foof kala président garɗo ma ƴeew holno
waɗiri ciseau ha daña kañumne no waɗiri quand même change de texte uji e loi ji ha wawa voilà kono kam joni mboɗo sikki hankadi ɗum ɗon kam hankadi heeti hen banggue kala président garɗo mbatta ko quinquennat mbatta ko 2 mandat sa pari jaaha ɗum kam hankadi mboɗo sikki ɗum laaɓi ko noon ɗum laaɓi machallah Mouhamed ndim éphéméride o nogas e goho lewru octobre 2024 ko hen Doudou Ndoye autant pour moi wona Doudou Ndoye maître Doudou Ndoye ko noon mbiɗen ko altine nogas e goho lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ko hen tigui jaraten tawno ko heewi waɗino ɗo Mouhamed noon min éphéméride o 21 octobre ko ñalawma mo ganduɗa vraiment ko ñalawma mo yejjittake ñalawma kadi teddunoɗo no fewi musɗo ko noon tan ko nden nenam hawre ladial 21 octobre 2015 oɗo ñaago bandiraɓe foof nde ballata min e duwaw Allah harnamo aljanna voilà ɗum wonno éphéméride du jour joni en jahat rési garten payen e kabruji ko noon Allah jarama jobboso to banggue rési hande ko altine nogas e goho lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi kabruji men gudditirten koye fawgo junggo Bougane Gueye Dany ganduɗa ko aset ɓennuɗo fawno junggo e natirde Bakel e tuma mo yahanno kanko e wondiɓe makko Sam Moussa Kadou eɓe pano toon to Bakel ɗum ko gam yaade muñnoyde e walloyde ɓen ɓe ganduɗa kamen tigui goni loriɓe e caɗele diƴƴe ɗe koye on tuma noon o fawa junggo caggal ɗum noon caggal nde o hetta kanko Bougane Gueye Dany o waɗanoma en garde à vue ko hande e oɗo altine tigui o foti huccodirde e procureur mo Tambacounda e ko yowiti e ngoɗon fawgo makko junggo kanko horejo mouvement Gemsa Bop gonka teskaka ka e nder leydi Sénégal e oɗo saaha to banggue diƴƴe ɗe jeeyi sababu e oɗo saaha laamu leydi Sénégal nani kay daɗɗa peeje mum e peccorɗe mum gam wawde yaltinde ɓen loriɓe hen ɓe eɗe caɗele ɗe ganduɗa kamen tigui goni ɗe guuri koye on fannu noon e alet hanki o Ousmane Sonko gardiɗo jagorɗe leydi ndi ardi batu mo ganduɗa ko batu junggo hakkude makko e jagorɗe ɗe e nder ɗum noon ɓe daɗɗi peeje kewɗe beele kay eɓe mbawa tan ittude ɓen ɓe ganduɗa kamen tigui goni loriɓe ɓe e ɗeɗo caɗele diƴƴe no en noon ɗen jagorɗe ɗe ganduɗa kamen tigui fannu o joopi oɗo saaha kay ko darde lang poti darade beele tan ine mbawa wallude ɓen no gumori e ɗen caɗele keddoɗen e oɗon fannu ha hande eɗen diƴƴe kaɗon gon ka jeeyi sababu ceerno Madani Tall huccodiri e jayndiyankoɓe ñande asen nde to galle muɗum Médina ɗum ko gam wawde wadde erago faade ɓiɓe julɓe ɓe e nder ɗum noon o erima moni foof e kala ko wawi e kala kadi fannu mo wawi hedde yo wat feere adda ballal muɗum faade ɓe julɓe ɓe ganduɗa ene jogui caɗele to banggue on Bakel hani e banggue Dande Maayo woni to banggue rewo leydi ndi beele tan ina mbawa kañumen yaltude ɗeɗo caɗele ha laaɓi kanko ceerno Madani Tall yahanino en toon équipe Piindi TV e ballal Djiby Dieng nale ceerno Mountaga Ahmad noon ne wowi huccodirde presse ne wowi huccodirde e Sénégal naɓe fof huccodirde aduna fof haalde mum le concerne Fouta non le concerne Sénégal ko kewi Fouta ko ne kewi aduna ko concerne ko Sénégal fof kalowɗo komi nelaɗo komi nelimi ko hulafa mawɓe meɗen mawɓe meɗen mawɗe diine ɓe e dendagal moƴƴuɓe leydi ndi koye ɓe koye konngol mabɓe kalata mi ɗo wona e konngol am min tan ɓeɗo fof ne ndendi kadi koko ñigoji ko kalatmi ko kala goto e mabɓe ene e ɗum ne woƴƴi ɗum ene tuusi ɗum ndiyam ɗam jippima alhamdulillahi en jetti Allah Allah jippinɗo toɓo ko yurmen ndiyam ko yurmeɗo ko faabu kala eɗen ñandi kala ko ndiyam bonni ma moƴƴu ko ɓuuri ma moƴƴin ko ɓuuri ɗum wasnode jippade nde ɓuuri ɓuuri ko ɗum bonni ko musidɓe dañɓe loruji e ɗum naji ɓe hen galleji mumen keeli ɓe hen guese mumen boni ɓe hen jawɗele mumen jeehi donc ɓayri bandiraɓe mabɓe woɗɓe ene keddi ɓen ne mbawi wallodirde e mabɓe kamɓene kamɓe heɓaɓe ɓe kala goɗɗo neɗɗo ɗo tolni e ko wawi kala ko jogui yawaka haydara rendine so rendinama ɓe ballite e ko haalate ɗo ko état o e hoore mum enen ewna hen yo yawnu junggo muɗum faabo yimɓe ɓe omde affaire uji ɗi
miskineɓe heddiɓe commerçant ji miskineɓe ɓe ngala ɓe dawani haydara kala goto ko won ko jogui foof yo rendine ɓe mbawa wallitorede kamɓe ne ɓe tina won bandiraɓe mabɓe julɓe ne jooɗi e sara mabɓe sa suuri neɗɗo noon Allah wokkuma ne sutura ko ɗum ɗo noon koɓe heɓaɓe koɓe jeeyaɓe ndewen hen Allah goto men foof ko Allah hattane ɗum waɗa hen ko rendinde ko noon so tawi woodi ko Allah walli ene wawi nawede juma Cheikh Oumar ene wawi nawede juma Tiwawon ene wawi nawede juma Massalikul Jinan ene wawi nawede juma Madina Gounass ene wawi nawede ɗo point ɗo kala ɗo wawi wonde kala ɗo jomumen jooɗi ene wawi nawede toon so rendinama rendine oɗon no madani tal e ballal faade e ɓen loriɓe e ɗeɗo diƴƴe ilam ha hande koye on fannu keddortoɗen kono tan en mbaɗat taɓal payen toon to diwan mo Matam ene wayno noon gonka ka ɗon jeeyi sababu on mo ganduɗa kañum tigui woni Dawouda Moussa Dia mo ganduɗa kañum woni maire commune mo Horkoƴere kanko kay o yilloyima to falde Kanel tawi koto banggue Dande Maayo o gam humpitade ɓen loriɓe ɗe diƴƴe kono kadi e muñude ɗum men ha addude balle en jahat toon tawi jokkodirten hen koye musidɗo men Gawsu Dia ko correspondant Piindi Média toon to Matam. Gawsu a salminama. Sokhna Halimata mi salmini dendagal bandiraɓe kala e kuɓol. Ceerno Gawsu caggal nde calminaɗa tan ko gonka wonaka ka toon to diwan mo Matam e oɗo saaha ha e jillu Dawouda Moussa Dia mo ganduɗa kañum woni commune maire commune mo Horkoƴere hanke aleto. A jarama Sokhna Halimata no mbiɗa ni hande o gonka diwan ma gotal badde mawol kono yimɓe foof dillalli ko sunare ko caɗele ko goƴƴaji powɗi ko nan tewde ɗe ngala jabuji ɗo ilam e tawno hande o ilam ɗam woni sababu gonji kewɗi woni sababu ɓesguji ketti naɗe ɓesguji goɗɗi te amnotako ɓesgu nadde nder ɓesgu ngongu jibini caɗele guese maaruji demanoɗe boni gaweje boni ko wonno e paaɓi guura boni comci boni kala ko neɗɗo jogono e nder gurdam mum ko resortono lebbi e balle kirale foof yaade men pejare ɗe ɗum ɗon noon jibini ganda hoore ma ɓesgu diwan o goto kala joguiɗo goɗe e diwan o nena arda teppi duufe gam etade famodirde e wallodirde e ɓesguji ɗi Dawouda Moussa Dia mo ganduɗa miɗin wonde jagorgal kalfinagal gaynaka e nder leydi Sénégal ka Macky Sall kono kadi hande o ko kanko e maire commune mo Horkoƴere kanko Dawouda Moussa Dia kono wi ɗum ɗo foof wona ɗum addanimo wonde maire commune mo Horkoƴere addanimo maire wonde jagorɗo addanimo wonde responsable politique département Kanel addimo ko wonde ɓiɗɗo diwan Matam najo addimo ko wonde jibinande falde Kanel jeeyaɗo nder commune mo Horkoƴere so tawi musiba baaɗo hono ni kewi alay saago o wasa fadde ha ko renndine kanko ko jogui ko adda ɗum waɗi o addi ballal timmugal ballal manggal tawa ko maaro ko fabion ngaji ko matalaji ko ndiyam ko lamɗam ko nebam ko caabuni e ko nandi hen ɗum ɗo kala o addi to kam tottiri yimɓeɓe kadi ɗo addi nde kadi o fawani ɗum e juuɗe responsable ɗi makko politique o fawani ɗum e juuɗe ganduɗa hoorema yimɓe wonɓe o fawi ɗum koye juuɗe ganduɗa ma ko préfet Kanel e sous préfet arrondissement mo Horkoƴere e dendagal terɗe laamu gonɗe ɗo wallodiroɗo yimɓeɓe banggue fi sabilillahi o tottiri yimɓeɓe liste uji mbaɗama nawama sous préfecture kadi ko sous préfet e hoore mum jogui peccugol kaɗon guura wadde so rewi lawol ko ɗon so rewani lawol ko ɗon kadi ene ɗamina fawade e onon sous préfet mo totti e nder commune mo Horkoƴere ene ɗamina mo rew lawol Halimata Dia ko noon ko caɗe hande mawɗe goniɗo e nder diwan Matam saabu gaga guuraɗi bonde gaga guese ɗe bonde to banggue faggudu hande o yarnoɓe luumo Horkoƴere immotoɓe danema en jaa luumo Horkoƴere luumo ganduɗa hoorema ko luumo manggo e nder diwan Matam hande o caɗele mbaɗi immotoɗoɓe Mauritanie natti wawde arde par ce que hankadi jokre waɗi jeeyaɓe nder danema e Sénégal yahannoɓe natti wawde yaade jokre waɗi joomen jakartaji waɗannoɓe cak cak ene dañiɗa temedde tati natti wawde yaade saretaji natti wawde yaade fulɓe joguinoɓe coggi mum e lappude danema en payi toon to Kanel walla toon to Horkoƴere yeeyoyde e luumuɗi jawdi natti yaade wadde hande o koko darti dartugol kulɓinigol e kala fannu heddi kay ko hokko jogori wonde battane caggal ilam ɗam kono oɗo saaha ko caɗele mawɗe mon ɗo Halimata Dia e Gawsu haade men waynodirde tan laamu ngu won balle ɗe ganduɗa haali wonde maɗe gar toon tengti e 8 milliards ɗi ganduɗa ɗi ɓe kaali ɗum eko fate ɗen balle e wallude ɓen beele wonko fuɗɗi toon arde e oɗon fannu o wallu ala taw ko jiiɗon.
oɗon 10 milliards o nanama e radio ji o nanama e téléji o janggama e jayɗeli binditiɗi kono ha ɗo batte makko cuwa yettade ɗo e nder diwan e nder falde kanel mo gonɗen o mo ganduɗa ko hen pina hen jamma ñalo en ganda on senara walla so arata kono eɗen mbawi kam ha ɗo ɗo gonɗen ɗo ngal ɗon balol arani ɗum ɗon noon jibini kadi fillo goɗɗo jibini mektere wonde ha fedde wiyetede darima émergent ndinde dendagal ɓesgu darinakoɓe nawel hadde kadi mbaɗi point de presse mumen ɗon wiyete beeli diaro e nder oɗon point de hande o ala ko woni ngoɗe mabɓe so wona andinde laamu ngu hayde sohlade ɓe jogake mabɓe haaju koɓe porto plainte contre nguɗon laamu taw waɗon sababu oɗon plainte ko welsiɗade laamu ngu e mabɓe sababu ɓe jogui fodde e jojede ko nanti hen dellal gongal ko wiide wonde mabɓe ndendin dental avocat timmugal taw ngal ɗon dental avocat ji darontoɓe ko dirtinde sumgoji ɗi sabu so sumgoji ɗi mbaɗama e saaha taƴaɗo o kamɓe ɓe jeetake e ɗi sumgoji kaɓe ngala ɓe ngala hakkude wawde wadde ɗum ɗum kadi laaɓi kadi mbawade kamɓe mbawɗa te kadi aɓe jogui fodde e jojjeɗe kadi wawde jeeyde sumgoji ɗi ɗum ne wadde mbaɓe ƴeewa kala feere ha sumgoji ɗi darto ɗum ɗon noon ko goɗɗo gotka ko haala gotka deno gongol ngal sen garti e dawusaji kanko o walno ko yurde sénégal e ɗiɗi wiyete ko plan OSEC oɗon plan ko plan mo ganduɗa hoorema waɗirano ko kala boomiɓe walla jaayaɓe oɗon kala plan waɗe déclenché jomum mbawa wallitede koye mutoye mumen ko wadde waɗi erago wi wonde déclenchement oɗon plan foti wonde ko déclenchement keñoraɗo wawa fadde goƴa gorko ga haalimata so tawi wiyama wonde 8 milliards yaltinama gila ñande ɗum nana fewde ñalawma hande o so tawi ha hande yettaki ɗiwano sa renaki ko caɗele wonata fonno wonde tan kala nde ɓuur o jooɗi mitum ƴettade yimɓe ɗum camion nde oɗo e gadda maaro e nebam wona ɗum ko kadi yoɓe mbatt hakkillaji wona hande o maaro e nebam tan sohlade ko hande o danimani koɓe hewɓe jogino ko boyli eɗen gandi won dorumaji goɗɗi eɗen gandi won dunono fewani hande o ɗin dusuji ko wonnomi ɗon ko yalti tifodiri e ndiyemeji boyli ɗi e beeli ɗi hande o ko hen jooɗe ko hendama wona ko yarete ko natti wonde jaram koliɗam saabu won nokkuji ngala forage ha ƴeewi ko wayno guumal ko wayno forage te hande o bonande département kanel ɓuuri mawnude ko guumal wuuro ganduɗa hoorema feccere mabɓe jaltinama guuri koye nder base uji holko ɓe jarata hande wowli nen ɗon baji leydi nen ɗon goƴaji nen ɗon wadde oɗon 8 milliards o fotano fadde ha oɗo saaha nde ɗi wiye ɗe yettima walla yettaki hen makko ɗum goƴa mawka e caɗele mawɗe mi salmima ko noon Allah jarama Gawsu Diako humpito ngo laaɓi machallah ko kanko woni correspondant Piindi Média toon to diwan mo Matam mboɗo sikki tan bandiraɓe keeɓi hen weltare no fewi ngoɗo humpito lamgo en jettimo kanko Gawsu Diako kona ɗum en jokkat kabaruji meɗen tan gayni ren to caggal leydi to Liban ko nungu Israël ine jokki aynade toon piyanɗe e nder ndiɗon leydi bang yo bang tan eɓen toon gayno piyande mabɓe alet hanki o ɓe joopi ko banli mo lamorgo ngo tawi noon koto banggue worgo Beyrouth ene wayno noon ha ɗo wiyete ni e beka ene wayno ɓe jettima toon ɗo ɓe joopi yande e soirée société financiére goto biyeteɗo Al Hassan tumaɓe e wallidde Hezbollah en e on tuma noon ine wayno tan ɓen ɓe ganduɗa kamen tigui goni dadiɓe leydi ndi kañumenne kayne gummima ko wona ɗum tambiɓe nden ka Liban kabri piyanɗe goɗɗe kadi nanama hedde aéroport mo Beyrouth gasi bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno ko gaddunoɗen e kabruji e oɗo altine hande noon ko ɗum ɗo wonno ko gaddunoɗen e kabruji nder e jubbande caggal leydi Mouhamed Ndim en mbaɗata tan so wona ruttade e on mo ganduɗa kañum woni correspondant men Gawsu Diako en nani no haaldi ko yowti e oɗo fannu en jii on mo ganduɗa kañum woni Daoudou Moussa Dia maire commune mo Horkoƴere yeehi nawi toon ballal fayodingal kadi ko ɓuuri hen ko fayodinde Mouhamed o tottani wondiɓe makko dawrugol e ko nandi hen ala o waɗi ɗum koye junggo sous préfet wawa ɗum feccude no hanniri ni kono kadi en jii o haali kadi haala ɓen ɓe ganduɗa kamen goni dandema émergent ɓe ganduɗa darima lan kañumen ne mbi ko portoɓe plainte beele ɗiɗo sumgoji yoɗe dirtine sababu nde gonka wonaka ka mumen to Mouhamed holko beddorɗa hen e o jarama kanko Gawsu Diako vraiment e artude situation to diwan mo Matam to e kabruji labɗi cerɗi ganduɗa o moƴƴini o walli en e hebde ɗum en jarni aussi Daoud Moussa Dia surtout ko ɓuuri hen ko welde ko yiide wonde
mi ardan ɗo en tant que maire de la commune, mi ardan ɗo en tant que peut-être responsable politique, gardumi ɗo gargalam ɗo hena ko en tant que ɓiɗɗo nokku o wawde arde minnene addu wadde contribuer ballal seeɗa e ko Allah lubrimi ko ngam wawde wallude hen banaɓe. Je crois que noon yimɓe fof poti wadde kala hen mo ganduɗa hande ka joom doole ka tergal ka poɗɗo ruttade nokkuji ɗi mbawa wallude ɓesguji ɗi. ɗum ko hunde vraiment hande oɗo saaha sohlade no fewi no fewi no fewi. C'est vrai andi hen sahaji ko mbiyata ko laamu gueɗe mum ko hunde nde ganduɗa ene tarde no fewi nde tawno ko procédure ɗo rewata ɗo haɗum wawa yettade ɗo ɗum sohla ɗo hunde nde ma ɗum ana ƴetta lenteur no fewi no fewi no fewi. wallata tan ko waɓe no ni no Daouda Dia en e ɓiɓɓe nokkuji ɗi mbawa kañumen darade so laamu ngu ari noon tawta ɗum hen tawi kañumen vraiment que nde caɗele ɗe jiya tan kañumen darima hen. Heddi noon ko no yiri ni en kalin ɗum ɗo ñanden laamu ngu hande oɗo saaha hol mi nanani taw projet moɓe ƴetti tawi ko arde kam en urgence ɗiɗo probléme aji ɗi ganduɗa mbaɗi par ce que o haali nane Daouda Dia waɗi toon annoncé pourquoi plan orsego waɗaka déclenché en kalin ɗum ñande mbimi holko saabi o hande oɗo saaha ɓe mbaɗani déclenché plan orsego hayso tawi eɗen gandi toonne kadi won probléme aji nananɗen toon 700 et quelques milliards baɗaɗo min ganduɗa yimɓe kolliti wonande jiyani quand même gartam oɗo kalis ha ƴetta certains député ji ni mbiya yo kañumen mbaɗ audit tota moyen tota foof yo mbaɗ audit e ngam para e 14e législature o ƴewde plan orsego ko fewna hen ko ɗo koppereji ɗe naate ko eno kono hande oɗo saaha e mboɗo sigui en jii le premier ministre Ousmane Sonko waɗino hen quand même réunion mo ganduɗa initial fatudude e oɗo inondation ji ɓe ponno quand même ƴewde projet dar ko ɓuuri ko yawde waɗe pour wadde surveille ɓe ganduɗa ko wonɓe ilam kalis o kadi waɗe bouclé nde tawno o haali joni andi alima wonko ganduɗa neɗɗo o wawa wasde ɗum ndiyam c'est vital neɗɗo wawa joɗade o ala ndiyam o wawa joɗade 24 heures o yarani surtout o haali won nokkuji ganduɗa ko boyli jogui o saaha ndiyam mo ganduɗa ari ha naati e boyli goni koye e nder mbundi ndi walla goni koye nder waloji ɗi ɓe ɓe ganduɗa ni goni koye nder duuɗi ñiibi ko yete ko lila morphil ɓeɗo alay saago ko ɓuuri ko yawde yaccade laamu ƴeewa holko foti waɗande jomumen beele mbawa quand même umade ɗeɗo caɗele en jii won guure ɗe ganduɗa hande guure en jii hande won guure nan toon ko laaɗe jahata e beddaji wuuro he ɗum ɗo so tawi ha e nder galleji so tawi laamu arani law aɗa andi ɗon ɗo faya ɗo surtout noon surtout to banggue cellal waɗi par ce que eɗen gandi ko wayni ko wayno infection ne yaawi o haali saabu kala ko fatuno e to banggue laadoje e ko way noon hankkadi foof wontata ko en contact kadi diƴƴe ɗe ko dentoje guila deƴƴe voilà ko rentata ɗum waɗi mbimi alay saago ɓe mbaɗa des hôpitaux mobile ɗi ganduɗa ene wawi tawoyde ne yimɓeɓe ha ɗo ɓe ɓuuri wonde o fait fond ɗo min gonɗo tawaɓe ɗon infection ji des maladies ko wayno koɓe mbiyata ko entotropical ko hunde ɓurde yawde surtout e probléme aji baɗini donc laamu ngu nde tawnoɓe mbawata ɗum famde ɗo ɗoɓe goni ɗo ga ɗoɓe goni teeru ɗo ɗoɓe jooɗi e bureau ji mabɓe mbawata famde réalité ji gonɗi toɗi yimɓe guurade ɗum waɗi alay saago le ministre de la santé Ibrahima aussi o yillinomo to Podor je crois ko yeyno ha toon to diwan Matam e kankone mboɗo sikki ko omo andi ɗiɗo réalité ji guuraɗi gonaɗi donc kanko omo jogui hen part de responsabilité mawɗo en tant que voilà ministre de la santé kankone omo jogui hen vraiment part ko yide tan yoɓe ummo ɓe daro ƴeewe hol plan mo ɓe mbaɗata rapidement beele ɗum ɗo ene yetto bandiraɓeɓe mbawa kadi vraiment wallede puisque ɗum ɗo wafadde hande jawdi nana daari o haali si en garani ni to banggue wonande faggudu leydi hande kamɓe laamu ngu en jii oɗo vision maɓe mbaɗa 2050 ɓe mbi ɗo e 2025 2029 eɓe paadi taux de croissance o ara ha 7,% de croissance économique hande o saaha ɗo sukaɓe jooɗi gollani aynaɓe ɓe hande gaynoyani remoɓe natani e kolaɗe ɗe activité ji foof koko daari ɗo croissance économique waɗat cité toonne kadi alay saago ɓe mbawa miijoya toon ko activité ji ɗi fof gaari koɓe mbiyata ko o hankkadi arti daari donc ɗum ɗo waddi
ko waɗi ko impacté e ɓesguji ɗi ɓurat kadi wadde impacté e économie leydi Sénégal sohna Alima ɗo activité ji daari kam eɗen gandi économie wawa ɗon ɓosde hay seeɗa nde tawno ɗiɗon activité ji ko kañumen gaddata économie o yaarude yesso en tout cas ko hunde musde so tawi ko gonka mabɓe oɗo sahani muusi e tuma mo ganduɗa to nokkuji ɗi ganduɗa koye boyli jaranno boyli keewi galleji keewi ganummo koko waɗi ɗum waɗi ɗum ɗo ala dartanade ɗum fotani wonde koko jojji ko hunde jojjune nde ganduɗa kamɓe ɗon e ɗon guila ay ɗiɗo 8 milliards guila ɗi kaala guila nden fonno yaltinede tan ɗon e ɗon tan fuɗɗo waɗede e juuɗe tawni kadi wona e ɗo rewɗo heewi rewnede ɗo wona ɗon yo rewne ɗo foti ɗo rewnede ko wayno sous préfet no oɗo caisseur waɗiri ni ko wona ɗum kadi ko wayno miltereɓe darne ɓe mbaɗa feere ko ɓuuri yawde e yaccade beele ɓenne mbawa hen hebde saabu ina katojini hen e oɗo saaha te ko hunde jojjude saabu noon ko pulaar wiyata ko ha ɓuuɓa koko woɗɗani keyɗuɗo ɗum noon bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno ko gadduno ɗen to banggue kabaruji joni joni paaɗen koye kabaruji goɗɗi kono noon kabaruji goɗɗi ɗi ko fannu goɗɗo kadi wonata kowoni ko ɓuuri mantinade ko siifa e kelle gaddane jayndeji men hannde jeehen rési garten Mouhamed. en jetti jobbo soto banggue rési bo sikki mata o nani ko mbimomi ko Mouhamed on ko kalanmomi ɗo mo sikkitat mata onen kankon mata o meeɗani taw ñewon kon ko ɗum waɗi noon Mouhamed hande holko ɓuuri mantinade kelle jayndeji leydi men hande koɓe dawri no mbiɗa ni hande noon eɗi dawri e fannuji tati sorti walla mbiyan one man show méga meeting bo Ousmane Sonko waɗi to Dakar Arena jaggugol walla mbiyan arrestation de Bougane Gueye mais sorti Ceerno Madani Tall vraiment ɗum ɗo hande jayndeji fof dippi hen no fewi sohnali mum kadi e diƴƴe ɗe no mbayni hewde leydi ndi kadi ɗum kadi ene jeeya e ko ɓuuri mantinade e ko ganduɗa kañum tigui woni ko ɓuuri yaltude hande e kelle gadane jayndeji men ɗum ɗon Mouhamed en gadorto jayne gendire nde le soleil jayne gendire leydi Sénégal jayde le soleil ɓe garti koke yowitnoy wonande to banggue wonande ɗam ɗo ilam ɗam ganduɗa ɓe kolliti o saaha leydi Sénégal wondi koye musallo no fewi ko ɓuuri capanɗe joyyi ujunere innama ade tawi noon koto falde Bakel Matam Podor ko kañumen lori e ɗam ilam kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye holi mo o yaadu e ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen tigui mbomi e ɗam ilam wawde dusdeɓe kono kadi wawde daranade ɓe Ceerno Madani Mountaga Tall kañumne holli waddima e rango e leydi Sénégal kala ne mbaɗata ɓodde gam tigui daranade ɓen ɓe ganduɗa ko loriɓe e ɗam ilam sohna Alimo Gueydandi et tribune Bougane victime de son engagement pour Bakel kanko Bougane ko ballal faabo ngun jillugo o yanno toon to Bakel jibinanimo ɗen caɗele nanggugol makko ɗum saabi noon yalti e deƴƴere mum omo ganduɗa ko Anta Babacar Ngom Pape Djibril Fall kamɓe kala ɓe kolliti nanggugol Bougane wona hay hunde de so wona tan kanko Bougane ala ko wonno fartaŋe o so wona nawde faabo toon to Bakel ɓe garten kono Ceerno Madani Mountaga Tall o arti e rade rendo Sénégal kala nde mbawata darade gam daranade ɓen ɓe ganduɗa ko jayiraɓe e ɗam ɗo ilam sohnali mum jande groupe Futurs Médias nde l'Observateur Ziga meeting Sonko en super héros a haalinani oɗo héros noon wona o yimɓe kewno yiide ɗum noon ko haala somi nder ɓe garti e ɗin konnguli ɗo hokkiti toon to Dakar Arena kanko Ousmane Sonko o haali to banggue wonande caɗele AGR o arti e yande dawriyankoɓen ɓe ganduɗa ko landaji ceerediɗɗi opposant en kono arti e société civile o ɗum saabi jayde l'Observateur arti e ɗin haalulaji ɗi Ousmane Sonko hokkiti toon to Dakar Arena kono ɓe garti e forum civil kolliɗo kañumne mette ɗo jogui o saaha ngu laamu ngu yaltinte des moyens de l'état gam wadde ko yete ko campagne déguisée jayde l'Observateur arti hen jayde l'exclusive ɓe garti koye arrestation de Bougane Gueye Dany
prise d'otage e jaay doole ɓe garti ko yeyam dolago ɗum tigi woni ko nangira kanko Bougane Gueye Dany ko ɗum noon saabi filjitere ɓen ɓe ganduɗa ko coalition Sammusa Kaddu coalition takku wallu jaam ak njeriñ kamɓe kala yantude société civile o ko wayno Alioune Tine e omo ganduɗa ko Seydou Gassama kamɓe kala ɓe kolliti ko yawe ko yacci yo Bougane Gueye acce ngam rutto e activité ji mum politique. jayde besbi le jour ɓe garti ɓe kollitino subaka hande o kanko Bougane Gueye so woɓɓi café mo waɗa defere toon to parquet mo Tambacounda kono ɓe garti e gendarmerie kolliɗo wonande kanko Bougane Gueye ala ko saabi ɗum ɗo so wona wonde o ɗoftaki yamirore nde ganduɗa ɓe pawi ɗum e dow makko kono kadi besbi le jour ɓe garti e méga meeting no Pastef toon to Dakar Arena ko nguliɗo kanko Ousmane Sonko o haali toon kono holliti ɗin 5 million ɗiɓe keeɓi ko adi dimanche o omo yiiɗi dañde 1 milliard gam tigui ɓe daña ko yete ko boñ mo ganduɗa ko tekkuɗo gam ɓe mbawa yaade e ɗiɗo sumgoji sohna Alima. li quotidien ɓe garti koye Bougane le cauchemar du régime o saaha ne wayno haadi ɗanade o guuɗo laamu ko kanko Bougane Gueye Dany e haala makko e kala saaha so yalti laamu ngu ɗanorto ko yitere wotere yeeyi noon ko li quotidien kono ɓe garti e kanko maître Elas Diouf goto e avocat ji kanko Bougane Gueye Dany o holliti ɗum ɗo ala foof ɗo ɓe tumni nangude kanko Bougane jillu makko toon to Bakel tawi noon ko jillu faabo yaade ɓesguji Bakel ɗum ɗon wona hunde rewde lawol kono ɓe garti kamɓe li quotidien e yiide o saaha ɗam ɗo ilam ko ɓuuri 7jeeɗiɗo e jeenayo ménage ko kañumen tigui mbomi e ɗam ilam ko ɓuuri 2,000 to banggue wonande ndemanteri ɗum ne kadi yaadi e ɗam ɗo ndiyam sohna Alima. l'évidence ɓe garti koye un appel à sa libération par des bakkelois ɓen ɓe ganduɗa ko kay goni ɓiɓɓe Bakel ko kañumen jalti e filñitere yiide o saaha noon ko yawi e ko yacci eɓe jiiɗi laamu ngu nde woppata Bougane Gueye Dany kono ɓe garti omo ganduɗa ko sohna Dieguy Diop omo ganduɗa ko debbo jamdi ɓe garti e naggugol makko kono kadi toon to jagorgal ngal o wonno microfinance e on secrétaire général e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui on nangguiduno jayde l'évidence arti hen jayde rewmi quotidien ɓe garti koye yiide giga meeting de Pastef toon to Dakar Arena Sonko o yani no fewi e landaji cerediɗi kono omo ganduɗa noon komo hakkille mum feɗɗiti to banggue wonande faggudu Maysa Babou o arti e gurdam faggudu leydi Sénégal noon caggal ɗum ko jayde las guddite jayde las en guddani men jaharo quotidien sohlani ko guddite ok men jaato jayde las ko ɓuuri 55 ujunere innama aade ko kañumen lori e ɗam ɗo ilam e yiide jayde las kono ɓe garti ɓe ganduɗa ko nanggugol Bougane Gueye Dany ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen jeeya ɗiɗo coalition ji takko wallu wondude e Sammusa Kaddu hani e jaam ak njeriñ mo Amadou Ba kamɓe kala ɓe jalti yiide ɗum ɗo hollita tan ko démocratie ko yiyete ko wellitare leydi Sénégal nana yatira caggal sohna Alima jurno eɗen jayde enquête l'heure est grave saaha musɗo mo ganduɗa ko kisɗo mo leydi Sénégal wurata ɓe garti e ɗam ilam ɗam ganduɗa hande oɗo saaha ɗum hammini leydi Sénégal yoga e ɓesguji mum to ɓe garti toon to Bakel kanko hoorejo leydi ndi jilluma ko holliti to gol golle wawde ha joni daranade ɓen ɓe ganduɗa ko yooliɓe e ɗeɗo ɓe ganduɗa ko nokkuji mumen e koɗorɗe mumen hani wasɓe nokkuji mumen ɗum ɗo kala maɓe darano ɓen ko ɓuuri 7jeeɗiɗi ɓe ganduɗa ko ɓe nokkuji mumen o saaha jaadi e ɗam ilam kono ɓe garti 5 tonnes to banggue guura ɗum ne kadi nawama gam wallitoyde ɓen ɓe ganduɗa ko kañum en jooli e ɗam ɗon ilam kono ceerno Madani Tall kañumne noddi leydi Sénégal kala ne mbawata rentude gam daranade ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen mbomi e ɗam ilam sohna Alima ko joni guddaten tawi guddirten koye jayde le quotidien Sonko collecte Bougane EQUIPE Sonko kañum de o saaha nana reddino copreje gam tigui dañde ko yaari campagne koye on tuma tigui nde Bougane waɗi jillu mum to banggue wonande nawde faabu kadi wawde moññitoyde ɓesguji toon to Bakel gonɗen tigui o fawa jungo ɓe garti yiide kamɓe le quotidien on saaha tigui Pastef nde tawa toon to Dakar Arena Sonko ne wawa memtade jiifu mum ne ƴeewa copreje koɓe jaadi campagne e ɗiɗo sungoji subaɓe dental koye on saaha noon kanko Bougane Gueye o fawa jungo toon to Bakel jayde le quotidien arti hen ko noon
ko ɗum wonno ko gaddunoɗa e jaydeji wonno ko ndominoɗen hannde e gergal ko yete ko jaydeji leydi Sénégal sohna Alimam ko noon humpito ngo laaɓi Mohamed Ndima weltanama no fewi machallah noon joboso addantu en tan li quotidien ƴeewen koɓe gaddi no wayno koye alhaali Bougane Gueye Dany ɓe mbi noon ko Bougane Gueye ko kañum de woni cauchemar oɗo saaha nguɗo laamu ganduɗa ko laamu Pastef woni laamu Bassirou Diomaye Faye e Ousmane Sonko e wondiɓe mumen Mohamed fawgo jungo Bougane Gueye Dany heewi haalaluji kono version ji ɗiɗan ɗo ɓe mbi ko kanko tooñi ɓe mbi o tooñani ɓe mbi no waɗini ko noon ɓe mbi kadi no waɗini fotani wonde saabu hoorejo leydi so tawi ina ɓenna moni foof ne foti fadde an hol analyse mo mbatta hen bon so tawi koko yaltata ko e vidéo ji eɗen jiya kam wonande hakkunde makko e ɓen ɓe ganduɗa ko jogiiɓe nden kay kisal leydi Sénégal ɗum kam mi yonnan ɗum so Allah an neɗɗo aɗa wawi wadde opposé kono noon avec la manière ƴewde kadi noon neɗɗo o waɗirta tawno ɓen ɓe baddata wona ɓen ɓe ganduɗa ko jogiiɓe nden kay kisal tawno ɓen keɓata tan ko des ordres te ɓen so tawi keeɓi yamirore a wawa wadde hakkude rañere e hoodere ha mbawa wadde défier ordre mumen mo jogui donc ɗum ana jeeya e ko ganduɗa ko nanayi corporation to banggue ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni joguiɓe koɓe mbiyata ko ndenke kisal leydi Sénégal so tawi hay déjà ko ɗum woni koɓe dewrimo to banggue non respect o walani o jaɓani wadde coopéré hakkude makko e kamɓe so tawi kadi enen fof eɗen gandi cortège présidentiel neɗɗo ala daraja mo mbawɗa jogade ha on saaha ɗo cortège o jawta tawi président ɓennani donc ɗum ɗon ne Bougane mboɗo sikki ko opposant omo andi ɗum heddi noon holko waɗiri heddi kadi haalaji ne keewi beele nde on saaha ɓe gaddi avocat ji voilà wondiɓe makko beele on saaha président cortège mum ɓenni walla ɓennani fo e wade noon kono ɗon kam hokkude ɓen ɓe ganduɗa ko no yetno wune ɓen ɓe ganduɗa ko jogiiɓe nden kay kisal ɓe wawde kadi aussi andi neɗɗo kadi ko mbiyata ko saɗa liɓa neɗɗo tan liɓɗumen donti omo wawno quand même jogade tolérance ha noɓe mbi ni hadde nde e gasa on saaha kanko no ƴeewa soɓe kaɗimo noon anda wadde wona ɗum ɗo hannomo dartinimo mataw ko goɗɗum ɗum jilli politique ko nden ɓuuri welde wadde nden o siko nden ɓuuri welde haalde heddi kadi to banggue laamu ngu ko mbiyata ko laamu grandeur ne moƴƴe laamu grandeur sohna Alima ene moƴƴe laamu nde tawno sa woni lamɗo eɗen gandi hande Bougane ko kañum woni l'opposant le plus virulent ɗum ko kalɗo e deƴƴuɗo ɗum kam eɗen gandi ko hunde wonde en mbawa tottudemo noon casquette wonande chef de l' opposition en mbiyani kono kam hande so tawi aɗa haala opposition ko wiyata ko opposition opposant ɗo e nder leydi Sénégal a wawa haalde ɗo no haalani Bougane nde tawno hande kala nde ɓen jalti kanko o yaltat kala koɓe kaali kanko mo haal donc ɗum koye ADN Bougane jeeya heddi ko ñaganademo tan yo Allah hokkumo yalta on saaha nde tawno o saaha hande en jii opposition dilli société civile o dilli ngam nde o accite nde tawno ko jeeyaɗo e tedde liste Sambou Sakadou poɗɗo yaade kadi koɓe mbiyata hay so tawi ɓe goni koye des campagnes déguisé nde o accete o rutto kanko no jogo rottini o wawa rewnude gueɗe ɗe e lawol nde tawno kala ko lawol hokkuma wonɗo lawol hadma neɗɗo kadi so tawi lawol hokkima hunde woto rew ko ganduɗa kadi aɗa waɗa défier lawol surtout noon hakkude ma e avec les forces de l'ordre mboɗo sikki wona hunde nde ganduɗa ana yonni image leydi Sénégal tawno ciftoren Ousmane Sonko hande won tampon fawa e dow makko mi sikkani so ɗum ma yaw iwde kanko yiyatno wadde désobéissance min noon o mo no waɗam échappé no fewi wa to banggue wawde hokkude ko yiyete ko respect ɓen ɓe ganduɗa ko joguiɓe nden kay kisal ji kala nde o nodda ma ɗum won caɗele ɗe ganduɗa hakkude makko e les forces de l'ordre en haɗum adda filñitere ni wonɗo wippo e nder leydi ndi kala ɗum ni kadi Bougane eɗen ñaaga nde eɗen ñagunomo nde o wawata wattude ɗum comme rétroviseur kanko no wasa nadde e ɗiɗon quand même obstacle uji ɗi ganduɗa peut être janggo
aɗum jibinala leydi Sénégal ko ganduɗa wona ɗon jinnuɗen vraiment faadi sohna Alima beele no jayni nde wiide ndi ko kanko woni cauchemar nguɗo laamu darigu kadi en ji ɗum aɗa yaari hen kadi en ji Bougane hande won wiyoɓe wonde ɗum ni eɓe beddodira ɗum wondiɓe makko ɓe e wondiɓe Pastef ɓe wonde kanko hande o yiɗi ko darade darde Ousmane Sonko darino e laamu ɓennugo ɗo ngu ko nden darde o yiɗi darade ko ɗum o yiɗi hollirde ɓe kadi mbiya wonde kanko ne ko façon makko ardi an holno jiiruɗa on fano min wona noon jiirumi kono pulaar yiyata ni Alima gadi ɗomo e suudu fuɓɓi yanma rento jaalal woto jejjir hen Bougane Gueye e Ousmane Sonko wonɗo ɓe ndewti ko adi fof nde ɓe ƴamata nde wadde ko yete ko coalition yeewi askan wi Bougane ne jeeno hen par rapport e texte uji e charte uji ɗi ko nden o yalti mais en ji quelques mois après nde laamu ngu hakkude garmi gara hakkude laamu e Ousmane Sonko omo jeeya eɓe ganduɗa ko waɗanoɓe soutenir Ousmane Sonko omo jeeya e sirlidiɓe Ousmane Sonko ɓe mbaddi réunion ji ko wona goho ko wona ɗiɗi cité kor guergui e banggueji goɗɗi ganduɗa donc on sirlu nana hakkude mabɓe ɗum ɗo noon ko ɓeɗo ɗiɗo ɗum ko Ousmane o ko Bougane o ko Barthélémy Diaz a heewani nande ɗo Ousmane Sonko waɗi ɓe indexé directement par ce que woodi trajectoire goto mo ganduɗa ɓe ndewdi ɗon wadde eɓe gandi nguɗo laamu eɓe gandi Ousmane Sonko eɓe gandodiri ɗum waɗi hande eɗen mbawi wide l'opposant le plus virulent kam hande e oɗo saaha tuma mo kaleten ko Bougane Gueye Dany wadde jayne nde titre muɗum ko hunde laptude nde yimɓe fof jeddata en tout cas Bougane Gueye Dany oɗo saaha haala kane heewi haaluji ɗi keewi tengtengal ɗo nanggal makko woni ngoɗo fawgo makko jungo version gendarmerie ari kono version kadi ɓen ɓe ganduɗa kamen goni avocat ji makko gari ko wawi hen wonde fof koko mbiyatmi ko tan manipulation o ne heewi e ɓeɗo dawriyankoɓe moni fof foɗirta ko banggue mum moni fof laña tekkina banggue mum des fois a ronkat ni andude hol hen to gonga o haali heedi par ce que mabɓe kalɗo fof mbiyata ko kañum woni e gonga sa heeɗima oya mbiya ahan ode ko kañum woni e gonga a tinta matta hettima oya kadi mbiya ahan ko oɗo woni e gonga ko caɗele ko ɗum caɗele mawɗe ko wawi hen wonde fof kam enen kam yiyande meɗen ina laaɓi kanko Bougane min kam mbimi tan ko darade mbo ɓen mbi ko yo daro eɓe ɗum ne weeɓi andi Ali mi waɗanma ko politique o mi waɗanma raconté anecdote goto c'est que en 2000 je crois que en 2022 nde Macky Sall yahata ɗo Mbobos eɓe projet mo joguino to banggue SONAZ Mbobos wonno 2022 min jole auto sehilam goto e Ibrahima Mbaye Bintel min gari ha Malibu ɗo min ƴetti rond point Malibu emin garta ga fewde Mbobos aɗa andi sa ari ha Maliga ɗo cehe Malibu cehe Maliga ɗe sa umrimo ga banggue pont o paɗa koye cehe ɗe on saaha noon tawi cortège président ɗe ɓenna joguinoɓe on mo ganduɗa ndeysan ko dutiɗo e jomum koko daari mbawa wadde traversé par ce que le président ɗe ɓenna kanko Ibrahima Mbaye Bintelo ɗo de ko ɗo mayɗo ñallata ɗum wona président ɓen donc ko yiide tan wadde andat pouvoir mo Allah hokki lamɗo ɗum kala ko mbawɗa wonde so tawi ka neɗɗo joom daradio ka kilifa diini yo hande hilifa men diini ɓeɗo kamɓe foof hande e hormo moɓe joga ko way noon kono président de la république quand même so tawi ene ɓenna vraiment a fotani yiide aɗa waɗa ɗum défier ha mbiya quand même aɗa wadda garmi gara hakkude ma les forces de l'ordre ɓe ganduɗa ko heɓɓe e teluwani hokki ni sa salima jomumen même jomumen ne mbawi wardema donc ɗum ɗon foof nan ɗon donc Bougane ko opposant kono kadi neɗɗo ko mbiyata ko amde ha yalta dinguiral nde kadi vraiment ɗum kadi won goɗɗum ko addata hen sahaji ko mbiyami ko manipulation ngaji woni holɗum woni an andudema kelle an ɗum ɗo wona lawol aɗa andi de wona e lawol gonɗa mbiya an a waɗat ɗum
dum do non ala ko neddo wadi ko boye Senegal de boy dum ebo beta anda an Mohamed kambe ko ebe kala dum ciguda wona le premier ministre Ousmane Sonko fuddi ala dum fuddaki don dum fuddima ko boy dum ko fuddi ko boy gila wona e Ousmane Sonko dum ko gila yimbe dawi tan ma taw dum don koko tawi dum do kambe tawriyankobe be gandat hen sahaaji ada hedobe ni e teleji be kala be mbi won an hedo Ousmane Sonko nyanden e mega meeting mudumo adana no haaldini ƴewno haaldini to bange procès ji makko di e ko nandi hen ananani ko haali ko e procès o anani no haaldini donc enen des fois waaɓe hen no haalimara en walla waaɓe hen no sosoɓe jobbo so en ko kañumen gonata hankkadi ne gulloto ne luuka gaane ɗumen taw kamɓe ɓe gandi koɓe mbaɗata ko stratégie ji mabɓe ko stratégie woni ɗon bugani so tawi ɗum ko lawol yo walla wonani lawol yo enen joni ɓe ɗo ɓe kanko ɓuuri en andude holko woni hen lawol kono eɓe jogui stratégie ji mabɓe ɗi ganduɗa hayso woni de wona lawol hatta ɓe wadde ɗum ko ɗum woni haala ka joni noon manipulation oɗon ɓe jokka ɗum eɓe mbaɗa yimɓeɓe manipulé caɗele heewat tan ko wawi hen wonde foof kam ko yo woppita tan o yaha o faya haajuji makko hay so tawi kam kuule leydi ndi kadi ko mbi ko so tawi ko gonga ko mbawɗa wonde foof andu a diwa laamu a jaasa laamu a wawa diwde ɗum ko kuule leydi mbi ko sarɗiji leydi mbi ko a wawa yaɓɓude ɗum an ko mbawɗa wonde foof so yiiɗi gona komi anda wiide hay hoorejo leydi e hoore muɗum wonko ganduɗa lawol hokkani ɗum donc ko ɗum woni ko mbiɗen ɗum noon bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno hande ko gaddunoɗen e Olel Piindi TV mboɗo sikki Mouhamed ko gaddunoɗen ko wonno e lahal ngal ko en juppi ɗum ha laaɓi ceer hankkadi mataw heddi tan ko waynodirde bandiraɓe jahana en to plateforme to ƴeewen so tawi wonɓe toon walla so tawi won message uji goni toon mbawen janggande ɗum bandiraɓe ko heddi ko en garat tan e konngol mbaynigo hankkadi mbawen waynodirde bandiraɓe Mouhamed no mbiɗa ni sohna Alima men jatto plateforme to bon waɗɓe réagir ne heewi en jiiɗo si Saydou o holliti wonde on beltanama omo ganduɗa ko Ba Ibrahima o yi jaam Allah o si Saydou de wona denɗam Saydou Moussa voilà ya ne waɗi sade si mbiɗo machallah enen en calmini min juurimomo Saydou Boiro walla Saydou Baro kanko ne holliti omo welti e émission mo ganduɗa ko Olel Piindi média walla men Olel Piindi mo ganduɗa nana fiilo ɗum o saaha mo gonɗen omo ganduɗa ko Sar Ibrahima Sar oleti salam Olel Piindi on vous suit avec intérêt et attention ɗum noon kanko ne calminimo kanko Sar Ibrahima réaction ji ɗi ne heewi sohna Alima kamɓe foof en jiiɗo ko wayno mo ganduɗa ko omo ganduɗa ko Alpha je crois que Ba Alpha kanko ne holliti weltare makko e oɗo émission mo ganduɗa nana waɗa donc ne waɗi woɗɓe ɓe ganduɗa nana nara holliti wadde manifesté weltare mumen vraiment e émission en beltanimaɓe Mouhamed ndim yoɓe gandu ɗiɗo batukuji mabɓe ine coftina ene kala e saaha ine ɓeydo kadi softinde en ine ɓeydan en softene mawde e tuma mo gonɗen e yiide ɗum eɗen ɓuura kadi jogade pellital e arde ɗowande ɓe jewtere ɗe nde tawno kaalowo ko jeeɓo walla keɗotoɗo ko kañum walli ɗum so tawi aɗa yiyan yimɓeɓe ne jemma walla yimɓeɓe ne keɗoma tan aɗa jogo coftal e kala e saaha ɓeydude ko ɓurnoɗa wadde foof kadi mbiya yomi ɓeydu ha ɓuura ɗum nde tawno yimɓeɓe nana padimi Mouhamed konngol ma mbayni bon haade mi waynani noon Alima ko yettude bandiraɓe men malinaɓe way en calmini Alima aɗa yeeɓe ha machallah en calmini bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko taweteɓe gulamɓe gulamɓe ha Folokiɗe en calmini sœur men biyeteɗo Aminata Traoré en calmini Ifra Seck en calmini ha Kay kay noon men taw toon présidente men e Fatouma Batulu Niane présidente Anne Biko lay sago jahen mala yimɓe mbaɗoya toon Olel Piindi inchallah ɗum noon président men kam correspondant men nan toon Samba Malick Gaye voilà salminde aussi frère men mo ganduɗa ko omo ganduɗa ko kanko woni Mouhamadou Ousmane La PDG Jok TV kanko ne vraiment que neɗɗo men mo ganduɗa en jokkodiri makko e jokkodiral makko e Piindi média ko hunde nde ganduɗa ana wela en no feewi e avancé ji baɗɗi fayida nana mbaɗa hen kanko Ousmane La en calminimo no feewi en calmini vraiment toon ha Kay eɗen gandi jinnaɗo men ceerno Hammegna mo ceerno Seydou Nourou Tall nan toon ɗum noon ko ɓoyata en jahat Mali so hawre welede Allah wadde oɗo Samba Malick Gaye yo heeɓo Madina Alheri émergence FM kankone ko jokkiɗo e
programme uji Piindi machallah eɗen duwanombo kono kadi eɗen calminambo eɗen gandi kanko joɗani toon Piindi media ɗum noon ko weltanademo hokkudemo aadi hokkude bandiraɓe yeɓiyankoɓe aadi alkamisa paaɗo so hawre welede Allah noon alkamisa paaɗo e Olel Piindi TV Allah jarama a jarama Mouhamed Ndim golle ɗe timmi machallah en jetti bandiraɓe ɓe ganduɗa ɓe ine batti hakkillaji mumen e kala e saaha e ndeɗo yewtere Olel Piindi TV en gayni haalaɓe oɗo altine 21 lewru octobre hitande ujunnaji 2024 en jetti Jobbo Sow to banggue régie banggue caméra ji en jetti Djiby Dieng en jetti Ali Fall to banggue infographie aadi men so hawri e welede Allah bandiraɓe Olel Piindi TV ko alkamisa paaɗo ɗo e nden enen kala yen ngone jam on jarama Olel Piindi koy loti do e Dakar njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon